ande subaka go lewru tubako wiyeten juin du enda hitande ujunaji ɗiɗi e lasso e jeegom ñalande ittanande julɗe kosam nder leyɗe duniyaru leydi meɗen Niger du kondan waɗi fayde ni ñalande nden ɗendan julɗe muɗum ɗum waddi ko ministére kawjiɗɗo filla ko darta duroɓe e remoɓe waɗi fayden udditde hawre nde ɗenda e gouverneur Niamey e association ji kawjiɗɗo filla ko darta fayde ni moƴƴingol kosam ɗin ɗendan ɗum waddi ko ministére on ɗendan ni o holli du kono yettore e dow ko darata fayde ni durdugol dabaji ɗin ɗendan o holli to remoɓe ittana du kondan fuu duroɓe du kondan no ittante hectare uji kandu to huuɗo awete e dow majjum fayden ni le goto wadduɓe kosameji muɗum en no sonna en andi himɓeje toon enen ƴuwoy nokkuji kewɗe gaari goto ƴuwoy toon enen nde réseau mo tawa wari ene hande fof to gonɗa nder Niger inni ɗeyɗi kosam jam sago to gonɗa fuɗan tawoyte inchallah kuma emin nana belɗum sottugoɗam duniyare ɗon paama ɗon sooda to jam sago nder Niger hande wala to ɗum wala fuɗeje ɗum annduɗa sa yahi tawa a heɓay jam sago deydey sorora mba ta waɗi ɗo Niamey Riyad a heɓay jam sago in a yahi Maradi kamma Ali ɗan Soho a heɓay jam sago to jaaɗa fuɗo nder Niger sa yahi Duuci ɗiya STM ɗon ma a heɓay jam sago kay to jaaɗa fu nder région rek inchallah a heɓay jam sago wande joni koni bimbi amen no gomnati watta walla ko sehle ɗe ɗum durgol ɓeyda waggo yeeso to durgol waɗi yeeso kosam ɗum ɗala fu yargo ɗam leyda lattiɗaɗam nayi tan ɗum yarɗa joni gomnati rarata no watta walla duroɓe no yimɓe farata yeeso kañum ɓe caggal majjum ni dow président fayden Amadou Tidiani mo gajel suudu baba hanko du gona kamɓe woni do association ji kawjiɗo filla ko darta fayden har dungo e moƴƴingol kosameji ɗin ɗendan Amadou Tidiani du kondan haali en kettino ko haali min wiyatakina Amadou Tidiani Amadou min woni ardiɗo ko yite coalition mo le e local coalition mo le e local hawrindeji duroɓe fuka ley muɓɓe goni ɗenne hande ñalde julɓe kosam non ɗum woni ko hawri yimɓe hande kolla belɗum ɓerde muɓɓen dow filla haraka durgol dow filla haraka noyi kosam tabbitutade leydi meɗen Niger e battu o no waɗe illi duuɓi ko ɓooyi hitande fuu no waɗan julɓe kosam hitande fuu no waɗan julɓe kosam wala hana hande fuɗɗa ndenne go'o lewru juin fuka no woodi hawrinde kosam nder leydi meɗen na delle duniyaru fuka Niger ɗo ha waɗaka attaque caggal e giiɗo kosam fuu tilsu kenan no haali filla haraka durgol de durgol wala no waɗe fuu ɗum watta haala kosam am no haalte gam kanum woni no sarrafe no sotte no waɗe ɗuma ngako amman sey jawdi ndi kam woni gonga on fuka e o holli men itti ɓumomen kolli talki oɗon ko laamu itti no watta yi'e yimɓe gollida ko woni leydi meɗen kam woni kosam ko gonɗen en ɓira nder bisaji meɗen noon enen jeyɗam hana woɓɓe jeyɗam hana to ko gonɗen coɗɗam no watta yi'e condi gonɗi no soodoye seɗɗa woppama tawi en kooti dow kosam meɗen ko leydi meɗen Niger ɗum ɓe kocci talki dow majjum baka majjum kuma hanko hunduko makko o haali o to ɗum itti nokkure demal fuka ko ɓe wiyata hydro agricole aménagement hydro agricole ɗum ittan ko watta kasije 15 gam demal fuɗɗo tan ko bisaji caggal majjum ni woni fayde ni abarsi kam woni andiraɗo Adamu hanko du kondan o holli ɗume woni fayde ni manda kosan ɗan ɗendan noy ɓi adama jogortoɗan watta ko tawe kandu heɓi nawtoraki e majjan en kettino kanko du kondan ko haali waɗama journée mondial du lait waɗama festile alhamdulillah golle o gi ɗum koni waɗa ɗum ko gimmi tawe himɓejeje paami ko golle kosam ɗe hana golle seseje noon golle risque noon golle risque leydi noon e haani tawe duroɓe meɗen maroɓe meɗen golloɓe kosam tawe hakkilloji maɓɓe garti dow golle kosam on nani ɗum ko ministre yaago himɓe o haaluɓe dow majjum hande fof e gouverneur en dow ɗum koɓe kaali kenan dow haala kala kayi hani tawe kowa watti hakkillo mum hande tawe andita kosan risque noon kosan jawdi noon hani tawe ɗum kay waɗama miɗo yetta radio e télé Tambara ɓorey dow filla koode ɓe goodi kokari koɓe gonɓe kolla himɓe ɓe pooɗa hakkillo duroɓe dow e filla harka tawe golle ɗe kosan ko muradu muɓɓen tawe ɓe naati dar majjum gam muradu maɓɓe waɗa caggal majjum ni woni to aynden ni ministére on ɗendan e faynden gouverneur Niamey
ɓe jetti nimɓeje dukonda association ji e wadduɓe faynani kosameji muɗum ɓe no sonna en andi kosan ɗan ɗena waɗi wadduɓe faynani kosameji ko naeji en ɗendan ko wiyete wagasi en faydani e yawre en ɗenda kosameji kecci en ɗendan kujje ɗende ko wiyete cuku en ɗum ɗendan ñalande nden ɗendan himɓeje kolli weltare muɗum yaade e wakkati on ɗendan ɗum waddi dukonda nimɓe kolli hanko abarti on ɗendan uyi goto fuu no handi tawe nawtorake kosan ɗan ɗendan hawrindeji ɗin ɗum bindi durwidi no watta ko tawi faydani kosan itteteɗa leyɗe yasin ɗan tawi kosan leydi me e Niger kam woni ko gollira ɗum woni koɓe kaaja ɗum waɗi ɓe jiiɗi fayden tawi gouvernement walli keerol duroɓe dukonnan tawi keeɓi barke durgol muɗum ɓe haqiqa gam ɓe kolli faydani milliard uji ko gouvernement leydi me e Niger wattata e nder kosameji ko ittete leyɗe yaasi o wi tawi wattama e nder leydi me e Niger ɗo endan duroɓe dukonnan keɓa nawtoro ministére on du o weltake dow majjum o yettiɓe dukondan e kaddi association ji ganɗi dow irde durgol ɗin ɗen caggal majjum ministére on ɗendan ko haali nden woni koɓe jeeɓi jewroy nokkuje to kosameji ɗin ɗenan ko wiyete standiji noon ni ministére on ɗendan ƴeewi kosameji ɗin ɗendan e beltake dow majjum ɗum waɗi ko hannde fayidani go'o lewru ndu gonɗe e muɗum ndu endan go'o lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi e lasso e jeegon ministére ko waɗirte fayidani journée des lait hannde subaka o endan ɗum woni ko waɗi ton ɗen